To jamaje fane nam ande mi do wali fajira mi finai se appel be joni am appel be joni yake mi noti se be viam e tindini am hobal fere be viam odi ko be ergini am diga america mi wara mi jaba wallahi yawo gam da be hokki do america diga societe youtube mi anda ko ni haa to tokke dam ni min mabbita min be mon min lara dum non be woni haa nerton min lara dum be on diga america be heri nyam wow lare youtube silver award do society youtube on yerbiniam diga americ do dum award on do trophy on trophy je wala chua dum trophy vrai on do je be yerbiniam diga americ dalila onon yidi dirabe am je abonni hado youtube am ande ni viamon hanor kam non fuddi hugo do silva gol award da wallari be india fu mc wala official 5000 abone 500 subscriber to be etion idinda be am amina rabo be dere o oh len bo be check je sang je $1,000 do fuje am dalila mo mi fotay mi holla da modi numeroji fere je mi fotay mi holla ha reseaux sociaux do pat dalila mun yidirabe am mi yetti on ko duda jotta on min huwata min do huwa be mun jotta on min sinata mun wotira mun kuje fere abone youtube man facebook tiktok jotta min do reena je facebook bo wara da je youtube kam to Allah muni min jocci ko min mari haaje da be $1,000 je society youtube hokki mc wala official na kala mo andini inde youtube am da dum inde mc wala official mi yetti on ko duda